Them just no be good. Yeah. Big. Man Madinat. Tugit bali mana wasorde. Yeah. E pas de pause, uste désordre. Figure moi le peuple. On a nigga lo kill man. Okay. To maɓe piyama tan ko ha wurɓe kula mbiɗa haɗa gaɓe ga ottude lowranaɓe ina kuwa holko tagi ɗum lowre ɗaay yeehi yurnade yurno haydara min jiyani heppande bos no moƴƴani nani classe lowre ɓe gardi hen ko doole hikka ɓe buññineɓe koowe kottinaka en suji badɗi ƴoole hikka ɓe ñoole ya ka bondo de fijje min taɓe de ligari gara rappuruji fini noon gando duuri pekuji fo bora hande kadi mimin kowa minen komi artu pekuji fo ko bartu luisak ene fori bimi hoore wona ɓolde so ndenayi lowrenaɓe kadi mon mbore ɗo ko classique bimi royal barça MC jalɗo kalto wonda bimi noon sada a Parasa tinno artuga boro yaru sesa rabo wona yaadi studio taw noon espiraki ya min jaayi kattude bit ko yawi lelani taw an tinani janguinɗo men rap no min mi yiyani mi nannani goppe penale men moƴƴani codmami e cottumami e nder en tab min dewi ɗon min mbawi rap ɗiɗi yumanko sukaɓe yon tab aɓe ñaaƴa amin daara almudo yo janggu ha ɓaara usta bondineji holla needi big mo yiyani nani rap lowre man de kisuma dara keɗe liyang ara iko hewɓe kala elande mawde heɗone hoore gertogal rap lowre man de kisuma dara keɗe liyang ara iko hewɓe kala elande mawde heɗone hoore gertogal ya boro darminulma sayiki mbiya yumma yawran mi wima niga fima minen boy ko garduji pegoji fo tarduji ɓaade kono worɓe biccuji on kuñatan min piya hande boro son gatti ga mawdiw ya lowrenaɓe ñoolaɓe reedaɓe rabto woni ñamde pamon kone heyɗaɓe to ko ñamɓe kot mo jiyartiɓe gaɗa kal jambaro wat gaɗa mum taƴa baroɗe gari lemo dartiɗo wona kene daɗa yaru sesa wota hen hol biɗi big wawa rap haɓɓe ñaawe leeɓi fasko yummum naawe toon ƴetta hundere nde mbawe LP me ko baroɗe ko lamɓe onon ko wemɓe reedaɓe oɗon nantu on taga oɗon gulla ga daɗe mon taɗiɗe taɗe dedaɗe aha real a siftirin tonuma muluji on jamma lamguimmami ron ko peeluji aɗa haala rappuruji dunde ko seruji mbiɗa real de ko ceɗɗo caliɗi camde nder rap dun ko a yiyanno ga perde